Rasulillahi. A walla Cheikh Seydil Hadji Malick wi, Muhammaduuji tati ngoodi, Muhammadun Nuuru, nde woni annoore nde, Muhammadun Irsan, nde woni neɗɗo nde, Muhammadu Rasulillahi, nde Allah neli mo nde. Ɓe mbi Cheikh Seydil Hadji Malick, ma Mawdo wi, ey ma jumpow, ey ma mutow, saɗa yilo comli, illi yasira dunniha, suratun a'la minal jalami, tubako wi Cheikh Seydil Hadji Malick, mi famani ko kalta ko, ma Mawdo wi, mami askinane nelaɗo, ha yetto adana, mi yawtata adana, mi yamirta goɗɗo, yo yawtu adana. Ɓe mbi Cheikh Seydil Hadji Malick fuɗɗo, o wi Muhammadu, o woni ɓi Abdallahi, ɓi Abdou Mutali, ɓi Hadim, ɓi Luway, ɓi Fi, ɓi Mali, ɓi Nuwata, ɓi Ha, ɓi Kinanata, ɓi Mudrikata, ɓi Iliya, Sama, Zakaro. Ousmane. La ilaha illallah. Ousmane. Dat ko dati.